bandiraɓe tedduɓe heeɗiyankoɓe haalirde Agnam Ɓamti Pulaagu Agnam Yoroyaɓe on koofnama koofli pulfuli koofli giɗgol koofli jokkere enɗam gueɗa moƴƴo o newnani en hande ñallal 11 lewru jeegoɓuru hitande ujune 2020 artude e yewtere men Gosoraɗo serata e law hande noon garaten koye mbaadi kisiri saabu garaten koye mbaadi tawi ko ayaw tawi kadi ko gaywinowo ngana o golle mum mantini e nder leñol ngol woni Djiby Ba mo cuuɗi men kay heyɗi ɓurɗo andirede e rendo ɓamtare Pulaagu Alhaji Ngaari walla mbiyel Ngaari TV aɗa jogani en kaɓirɗude Abbas Malal Abbas mo cuuɗi meɗen Ndenndori goga sengo ko Aminata Siré basmel Bandu Boolo mo Seeno Paalel e Agnam Yoroyaɓe tawi titode yewtere men hande ko dental fulɓe goɗam hawriti e ñallal ɓittugol ceerno muttuɗo Samba Diop Ngaari Mbañi kañƴe Pulaagu eɗen mbiyo gueɗel momo yaafomo kanko e mayenɓe deñol e mayɓe ɓe bandiraɓe tedduɓe mbiɗen titode men hande ko dental fulɓe ngol ɗo konngol hande haljini yoga e gindiyankoɓe holno mbaɗeten haaldete kono noon sen jeccitima caggal seeɗa en durni miijoji ma en taw mawɓe men ɓe wonkoɓe keblanno Murtuɗo Samba Diop wino en so tawi leñol ne jogori maleede ko ma ɓesgu mum ruttodira e koye mumen lamdodira ɓe mbiya holno mbaɗata taw yaaji fulɓe ndentade yaaji fulɓe ndendade rendude ko nde ɗo hunde nani jeeyal ma ne hen jeeyalam ne hen enen ndeni rentude ko min e ma e goɗɗo kawren he nokkure ɗum wiyete dental ko yimɓe ɓe dendal ko hunde nde joni noon so tawi en dendani so tawi en dendani lamdodiren e koye men holko waɗi waɗi noon e nder mbayla men ɗo wonko tafɗen hen en jorti so ngol laawol rewama walla yaajɓe hakkillaji ngari ɗiggitiningol pewningol cinkingol cuɗingol ma en mbaw yettade pandere men mbawen heɓɓete jiɗoɗen elle won keɗiɗo biyowo katante leñol holi ɗum holi noon holi nden deke so tawi dogdu fuɗɗoto ko ñekko ko ma gabbe pawdere de muuɗo dañe holno mbatten wiyete ko dental deke ƴeeweten taw koko wiyete ko aadi neɗɗo ƴeewa geɗe gonɗe e muɗum biyeteɗe dental ɗe ko huutorooɗe woni junngo makko ngo koyngal makko ngal nofru makko ndu yitere makko nde hinere makko nde e micciyankagal makko ngal o rendina ɗeɗo geɗe o tafa wooda ko hi wadde ɗo gummoɗen e neɗɗo payen eko wiyete ko fooyre wooda fooyre nde jooɗo dow yewtide faamodira ndentinen pooye wiye wuro walla mbiyen leeɗe pooye ndentine wona leeɗe leegal jooɗo dow ɓesgu mum yewtide wooda ko faamodiri ndentinen leeɗe wona wuro jooɗo yewtide wooda ko faamodiri ndentinen gure wona falde jooɗo yewtide wooda ko faamodiri ndentinen palɗe wona leydi wooda ko faamodiri ndentinen leyɗe wona duunde wooda ko faamodiri ndentinen duuɗe wona windere ɗo holno mbatten eɗen jiilo hande gardiɗo fulɓe hade ko en dentade saw dental wooda biyaɗo ko o woni kaalowo hande e inde leñol holno mbatten ko lamdal Murtuɗo Samba Diop walla mbatten holno mbatten
min Ibrahima Oumar Kane katan leñol mo Agname Yero Yaaɓe so tawi mi wiyama joni lelnan en feere holno mbaɗete so tawi fooyre jooɗima yo ande ko oɗo woni mawɗo fooyre nde kaalowo e inde mayre on dañama mawɓe ɓooye ɓe ndenta gona leegal yewtide ande holi kaalowo e inde leegal ngal so tawi leeɗe ɗe ndenti woni wuro ande holi kaalowo e inde wuro ngo so gure ɗe ndenti goni falde ande holi kaalowo e nde ɗo falde so tawi falɗe ɗe ndenti enen jewtida ande holi kaalowo e ɗiɗo leydi leyɗe ɗe so ndendi ande holi kaalowo e nde ɗo duude wadde noon dental duuɗe ɗe ko ɗo yitete mawɗo gardiɗo fulɓe hayso wona pulaɓe lawol mbawɗa rewde fof yiru hannde wiye ɗum ɗo woni ɗo ɓenne ƴeewa jontaɗo walla miis walla ko nandi hen hono waɗirte ko mba nokkure fof adda yonaɓe mum ɓen ɓete ƴeewe ande e nder ngoɗo renɗo ngal ɗo dental holi hen ceɓorɗo joguiɗo ko jiiloton ɗen ko on waɗa banggue wadde joni dokken yiru jontaɗo Bosoya e jontaɗo Yirlaɓe e jontaɗo Guénare Hebbiya Damga wawi wonde foof ko ɓeɗo ndentinte wooda dañaɗo e nder maɓɓe taw koye mbaadi lelnadi jiiletendi ndi wiye ko an woni baaɗo ni e nder Fuuta yeehe Fuladu hol baaɗo hono noon to yeehe e banggue goɗɗo hol baaɗo hono noon to ɓeeɗo so tawi ndentinama ƴeewe e nder maɓɓe holi cuɓaɗo gardiɗo e ɗum so ala ko heddi ɓeeɗo dañama kala gonnoɗo labaɗo e nder wuro mumen to banggue misyagal to banggue pinalyagal to banggue rendoyagal to banggue diineyankagal to banggue ko wawi wonde foof wadde noon eɗen mbaɗa jonde nde mbaɗeten nde ko ma yimɓe wuro ngo ndenta nela koolaɗo mumen jogiiɗo kongo ayi o yeehi to dental gure ɗe so ndenti falde hande Bosoya nde itta konngol mumen e resda oɗo e dow nanodiral ɓesgu gongu caggal makko wadde noon so tawi Bosoyajo o yeehi hawride e Yirlaɓe Guénarnaɓe ko nandi hen ko adda konngol Bosoya omo andi wonɓe caggal makko ay ɗo ɓeeɗo fof so ndenti ay wonta konngol Fuuta so ɓeeto ndenti wonta konngol Fuladu so rewiri ha hono noon arta e Fuuta Tooro koolaɗo Fuuta Tooro kaalowo o won wonɓe caggal makko e mbaadi nandirani humpani hay goto Fuuta Jalo jogo hono on Fuuta Adamawa jogo hono on to wawi wonde fof Pulagu jogo hono on ko ɓe ndentata jonodira ƴeewa e kuule lelnaɓe holno mbaɗeten ha leñol men ñongto holno mbaɗeten ha leñol men immo e caɗele holno mbaɗeten ha leñol men wurde e leƴƴi gurdam moƴƴam holno mbaɗeten ha leñol men so tawi fawama ko handade mbawen fiɗɗade ruppade wappade woɗɗitade e selde ɗum haalaka wadde noon so yaari hono noon ko ɗo mbaweten jogade wiye ay o ko mawɗo fulɓe oko mawɗo fulɓe ko woni mawɗo fulɓe ɗo so sohli hande Agname Yero Yaaɓe alay sago taɓal gadanal o rewata ko e Afrique banggue ɗirna hol gardiɗo nde ɗo duuti ayi on ɓenninamo e nder gendi Sénégal hol gardiɗo e nder gendi Sénégal on ɓenninamo e nder falde Matam hol gardiɗo toon on ɓenninamo e nder Bosoya hol goɗɗo ɗo on nawamo ha e Agnam hol goɗɗo ɗo o wawa yettade gonɗo Agname Yero Yaaɓe deke ɗo kala ko wawi dillude leñol ngolle jogui kaalowo mum tawi wona bonɓe ngari e weɗɓetaɓe tawi wona jime tan e jimi tawi wona kaɓeɗen tawi wona mbaɗenni tawi wona en joolama wona en kaɗama e radio wona en kaɗama e télé wona en kaɗama
e nder weeyo rendago ngo wate noon so tawi leñol ala gardiɗo ngol wonata ko jaɓɓetengol ngol wonata ko joñetengol ngol wonata ko ɗaɓetengol wadde noon en jii hande pelle men ɗo fedde ɓamtore pulaar sénégal walla tawi tan pulaar fedde ɓamtare pulaar mauritanie ko wawi wonde fof jehen ha hande wiye ɗum ɗo ko tabi tan pulaaru nde ɗo fedde ko ni wiyete nde ko ni wiyete fedde arde fof wiya caɗele gonnoɗe ɗe min jewtidi min jiiti min gandi caɗele ɗe ɗum ɗo wonani moƴƴani fewani joni min gaddi ko so tawi woni ni holla jaata holla jaata alay saago teddina ko gonmi ko mi teddina ko gonɗa ko ala jingari wonko bittanoɗe ñande tonomo yewta e konngol dépasse so goto e gendiyankoɓe ɓe dari haadi jogananoka wi wiyete ko ndaw ñaldi aɗeɗe ngala ɓe naw jaldi ɓe naw jaldi en jeeyi hande ɗen kaala ɗum ɗo ko politique Moussa Samba jo wiyende wiyete ko ninkilal mbiyen ninkilal o wi ɗum ɗo ko parti wiyete ko ñimbi ɗilol mbiyen ñimbi ɗilol o wi ɗum ɗo ko gouvernement wiyete ko singilotu mbiyen singilotu koto caɗele goɗe sen ndewi e ɗin ɗon gowli ndin kelmedi naftorɗen ko ardi ko jehen hande o ko Diaye Seydou Amadou wonko haalata adda naftorɗen ko jogui ko jehen hande gando goɗɗo baɗon Ibrahima Malal Sarr wonko addi naftorɗen ko addi ko jehen hande bayl Alaji Gaari Abou Diobe woɓɓe e cengɗe jaari Moussa Djibi Gadi en garta Ablaye Sarr ƴeewen kañumine ko gaddi ko dendinen ɗum sen naati hande banggue jaydiyankagal jogoɗen kilmedi walla gowli gooti kutorteɗe e nder leydi te noon sen naati hande e sembo yimiyankagal eɗen gandi kaari wonko haali kaari o ga wonko haali oɗo wonko haali ndendinen gueɗe ɗe paamen no Ibrahima Mokhtar Sari wiiri ni e jimɗi leydi gandal suuɗi wadde noon mbawen tippodirde Cheikh Oumar Ba wiyen so leñol saƴƴi ɗi laaldata ɗum ko naalankagal eyi wadde noon holno mbaɗeten laamɓe men mbawa teskade kala gollal mbawɗa jogade aduna e sengo laamu kono noon leñol ene woodi a wiyaka ya haaɓe guittana leñol ko an daani kono salo kam jeeyeɗe ɗo leñol warete yaɓɓete dasete fuynete famɗinte mbawen teskade e nder men mbiɗen ko holno mbaɗeten ko mbawen teskade e nder men ha joni inɗe men en ɗiggina ɓe mbi ken ful ɓe mbi ken haal pulare ɓe mbi ken fula ɓe mbi ken tukulor ɓe mbi ken law ɓe mbi yero Doro Diallo wi inɗe ceeri innaɗo ko goto pullo tan ko moni ɗo mbimami e parno riɗo haalde ka hersani wadde noon haɓe leñol no wiyete janggo so pecce ngari wiyama ɗum ɗo ko onon jeeyi so tawi winda ko haal pulare ɓe mbiya ɓe fulɓe ngala hen so winda ko fulɓe ɓe mbiya ko haal pulare ngala hen holno mbaɗeten leñol jogui kono wiyata hoore mum ene woɓɓe mbiyata yeru mbiya ɓe caɓa wiyata honko caɓa mbiya jon mbeɗa jon wiyata honko jon mbiya hande e hunde wonde e nder pular mbiya hoorema joni min an ka pullo oto yettoma wima haal pular oto yettoma wima fula oto yettoma wima fulle oto yettoma wima fullani oto yettoma wima pël o yetto wima tukulor ɗeɗo inɗe pop ko sahiɓe ɓe goni e innudema kono an inde nde joguiɗa nde ene moƴƴi ganda nde jaada e ɓesgu ma so wiyama pullo wona tan dewowo e nayyi o ala pullo ko leñol ngol foof e kinɗe mum e gaddinaji mum ndenti woni pulako so tawi hande hawriti e ñalawma ciftolgol Moussa Samba Diop Gari Baye ma wel en e haalde dental pulako eɗen gandi noon yewtere gosoraɗo serata e lawde ballodirten ɗum koye lamtoro Sall Abdou Tousé Mouhamadou Dembe Alhaji Ali Ba Alhaji Diejengo Tabouro nde waɗama e nokkuji foof donc garanɗen ɓen hande gonɗen ɗo koye Agnam Kaye Heyi garen hande mbiyen hande gonɗen ɗo koye e Agnam Babaɓe mbiyen hande gonɗen ɗo koye Agnam Ndulumaji hande gonɗen koye Agnam ganduɗa e Ɗalhaya wadde holko firi holko ɗum firi wonko yahata ɗum kadi namde yewtere muɗum nde
ndeɗo yewtere so gene jaaɓi jaabima caggal nde yeehi e nder leppi hono ndaani no woowirano ma artu e mbaadi ɓurdi garɗude taw koye karallagal Alhaji Gaari woni Djiby Ba hande noon sa yi golle ɗe lelti seeɗa min dawruno ko yangue wiya Gaari ari o nani yanguene ɗo tan golle ɗe ɗeɓi leltude seeɗa kono ko wawi wonde foof ñewɗu ngol ɓuuri kaytu ngol wadde bandiraɓe tedduɓe nde yewtere ma ar e jeese moɗon e taw ko e ballal Ngaari TV ma on jiiɗum e yeroyade TV ma on jiiɗum e nder jokkuɗi kewɗi min dokkata ko peeje oɗon jogui onon ne jiyande moɗon mbawen rentinde jaaren yeeso alay sago beele mbawen ɓamtade wawa wonde hande so donno sampade haali wiye ko bolli kuyo donno sampade haali ma paden Basiru Amady Dia ma paden Alassane Kani ma paden ganduɗa Ibrahima Sarr ma paden kaari ma paden Samba Thioyil Ba ma paden hande goɗɗo so wayi hono noon o so haali haala mum ka woppama ɗaynama goɗɗo haali wi ala wona noon koni o wi ala wona noon koni yonti mbawen jogade ko wite ko nden ka ɗemgal akati nden ka ɗemgal tawa so tawi o to Malal Samba Guissé walla goɗɗo baɗo noon wi joni dépense wite ko daw ñaldi yo won haaju men fandinde daw ñaldi ƴeewen kadi goɗɗum kadi alay sago Cheikh Oumar Ba wonko wi noon yamir mo yaafo ko wi janggen ɗemɗe windere kutodiral e hoddaɓe gasata ko ma gossodiral kono noon Afrique naaɓe jattata saynirede ɗemgal deke ɗo alay sago gotago ngungu feeña wota ngungu feeña ko mbiyeten joni hande en jahani en dentani en gollodaki waɗi noon ko jaggude e nder men ɓuuri e seeɓi jitten kinɗam hinɗa woni woɓe leñam leñamago ko hakkude fulɓe e sereraɓe hakkude fulɓe e tuuba ko hakkude fulɓe e leñol ngol so tawi ko fulɓe e nder mumen pullam ceɗɗam baylam bambaɗam toroɗam gurgurdam ɗum ko hindagu wiyete jitten rendo kinɗe yer goto Diallo wi rendo kinɗe natti e nafde rendo kinɗe notti ɗum wadde ɗo enen foof mbawen rentude gonen hunde wotere jurnoɗen nde ɗo yiyande so goɗɗo ne jogui yiyande yo addu so goɗɗo sene jogui yiyande yo addu rentine pelle mawɗe baɗe no tabital fulaku ƴeewen holno jareten mbawen rentade noon pelle welam ɗemaku welam ɗemaku ne jiɗi ɓiyen welɓe ɗemde garan naata nder men min gaddani on joni fedde gonga ko wonno ko wona gonga ko ni way tawa ko hutorade ɗemgal mum hutorade peeje mum hutorade gandal mum hutorade won gueɗe tawa ɗum wona ɗum ko woni ɗo gartamde jongo bandiraɓe tedduɓe nela sallah sallam nde are dinde komi addani on ko ndenduɗen ko nafata en enen foof tawi yeddani ko joguino ɗon ko kono ne seeɗe ene fewne ene yaadine ene garɗine ene moƴƴine wadde noon gotoraɗo serta e lawde ko yewtere mon tan nde mbaɗeten garden fodde no jiruɗen ni hande kadi guene hokki en fartange koye nder galle men e nder suudu Pulaar ɗo e Agname Yerayaɓe gonɗen eɗen gondi ɓesguji meɗen e kala men en jetti ganduɗa musidɗo meɗen e Djiby Ba Alhaji Gaari joguiɗo yarlitare arde hande ƴettude ngol ɗo lifol wawa sarde ɗum e nder windere nde gam teskade golle ɗe ko dendade eɗen mbiyamo yo gueɗe yettin cagatagal haɗa perguite ɗum noon lamtoro Sall Aliou Sall ɓinguel leydi e Aissata Diallo debbo ngendi e sukaɓe woɗɓe dariɓe gollodiɓe waɓe honnoon gande koye oɗon jogui wallidiɓe yo gueɗe won ballo wadde ko ɗo tan jeweten hande yewtere meɗen wasata garten kadi e sahaji goɗɗi taw koye mbadi kadi e keeridi woni ko mbadi e ketki walla mbadi ayaw ɗum noon joguiniɗo en taɓirɗe ñalawma hande ka ko musidɗo meɗen Djiby Ba Alhaji Gaari ko yangue noon dawra e wuuro he ɓoyni koye joguitani koye moɗon gueɗe jarama guiɗo moon Ibrahima Oumar Kane katande leñol mo Agname Yerayaɓe ofni on e tawede noon ɓinguel meɗen ceerno Dembel yo gueɗe wuuro barke mon jarama Pulaar ha ñalko jeeɗiɗi